Weltare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Takkusana yoni to lewe damga, lewe ngenar, loro hokke, wasa kodde, garli rewo, siwi, tokomaji, e kanepe bohuma sare koli. Ko on waktu yoni ha to Bullo Murgula, kame demonko. Ene jiya e gardinde kabruji men to leydi Sénégal, hoore jolidi ndi holliti ɗo e mayirɗe nde ɗo hen hitande, e 450 bis mawɗo ma yetto toon to Sénégal, kame 400 bis tokoso, toon to leydi Mauritanie, dental lundo FNDU kolliri mette mumen no fewi, caggal nde ɓe jaltini ɓataki mabɓe hanki, ɓe kolliri e nder balɗe ɗiɗi kene wona 25 fittandu wasi pittali mumen, taw koye boli ya ngara, toon to leydi Mali, dental lundo woni Ismaila Cissé, kame Aliou Boubacar Diallo e Cheikh Modibo Diarra, taw kadi ko tumaɗo ne ɓatti, ya, taw kadi ko tumaɗo ne ɓatti IBK. Ɓe nawi kayitaji mabɓe toon to cour constitutionnel ngam hollirde guykaji ene sungoji ɗi, toon to leydi Gambie. Ma en ketto musidɗo men kodde nene Abouba, garangal toon e yummum Yahya Jammeh ardi hen, sete mo ganduɗa, taw kadi on sete wona jamiraɗo. Kabruji men jolam jaɓeri ko Haali Abouba, woto goɗɗe joni joni jañoɗen. Ɓattake tintino, taw kadi paɗen ko toon to lewe damga, kame lewe ngenara, lewe damga naɓe, kame lewe ngenara naɓe, ene mbaɗi erango dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo mbawi wonde e windere nde kala nde mbattata haqqillaji men e ñalɗi pinal baɗoji toon to lewe dewaɗi. Lewe dewaɗi e rima dendagal ɓiɓɓe fulɓe ne kaani notade ñande 11 nduɗo hen lewru, ha faynma 12 nduɗo hen lewru. Ñalɗi pinal ɗi noon kala ko neɗɗo meeɗa yiide pinal fulɓe, so tawi yeehi toon to lewe dewaɗi ma yi toon, ngal ɗo hen pinal, gila e morule fulɓe hanki ha e ñantule mumen, kame lambaji mumen, kame ƴaro baali ha e ndefuji mumen kala ko fate bangge mogoji hirjino kame findino kala ko fate bangge cellal ɓalli e jewte baɗɗe fayida gartiroje haqqille aade. Taw kadi ɓattakuji ɗi giwi koye musidɗo biteɗo Alsana Wendu An, taw kam woni joom wuuro lewe dewaɗi, ene wonde biteɗo Abdoullahi Sowa, kame biteɗo Alsana Hammadi Camara, ene wonde biteɗo Oumar Bakary Ana, ene wonde biteɗo Moussa Mamadi Diallo, e kamɓe ndentinoɗo hen ɓattake ngam yettinde ɗum dendagal ɓiɓɓe fulɓe kala. Aɓe mbaɗi erango lewe dewaɗi naɓe kala, kono ne kadi Kanel Fummi Hara Joɓe, Fummi Hara Dembuɓe, ha to Fummi Hara Jom Weli kala. Aɓe mbaɗi hen erango dendagal wuuro Sidi naɓe, kame Madina, Sinthiou Garba, Sinthiane Sinthiou Garba, kame Lor Hokke, ene wonde Wasa Kodde Mbayla, kono ne kadi Gurel Lambe Marsa, kono ne kadi Jam Weli, ha faynma kadi e nokku biteɗo Janjoli Faboli, kame Ganna Balola, ha faynma Ogo Belinaɓe, Hamaraɓe Hombo, Cankon Ɓoggel, Cankon Hiray, ha toon to Wuuro Sogi. Aɓe mbaɗi erango dendagal bandiraɓe kala ne mbawata tawtorede. E taw kadi ko ɗiɗo hen ñalɗi pinal baɗoji toon to, ñalɗi pinal baɗoji, toon to lewe dewaɗi. Ɓe ɗaccani hen Wodo Bere naɓe, kame Cali naɓe, ha faynma kadi Cempeng naɓe kala, ha faynma Matama, kono ne kadi ha faynma Nawel naɓe kala. Kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha yidde mabɓe kay kala ɗo gendiyanke woni e nder, windere nde kala nde wawata notade ɗiɗo hen, ñalɗi, taw kadi ko baɗoji, toon to lewe dewaɗi. Aɓe teddini ɗiɗo hen ñalɗi pinala, taw kadi ko mawɗo fedde heblo sukaɓe Afrique, woni, Ceerno Habous Diallo, taw kadi ko toon to lewe dewaɗi. Kettode kaburuji mon e demgal Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle moon musidɓe tedduɓe, amde 6 jikko hitande 2018. Kabaruji men ɗemgal Pulaar toon to Damga keddoɗen, ma en jaa ha toon to Walil, walla ni Sinthiou Walil, kame Walil kala ɓesguji Sinthiou Walil naaɓe, kame Walil kala, ndenti ñalawma hanki o ngam huccodirde jayndiyankoɓe hollirde mette mumen ɓe kolliti wonande kamɓene Walil e Sinthiou Walil kala jeeya koye nder leydi Sénégal. Kamɓene aɓe jiiɗi yitade koye mabɓe e nder leydi Sénégal. Ɓe kolliti noon wonande laamu leydi Sénégal gila kay jooɗi e jappere hawde saaha mo gonɗen. Ɓe kunnama gueɗe kewɗe kono haɗo ɗo gonɗen ala hen kala ko ɓe jii. Kamɓene ɓe kolliri wonande laamu Abdou Diouf ɓe keeɓino ko wiyete forage e laamu Abdoulaye Wade. Ɓe keeɓi ko wiyete école kono ɗo saaha ɓe ñaguiti ko courant. Courant mo ɓe ñaagui onon gila nden hawde saaha mo gonɗen yettaki toon tene kadi ɓe berti juuɗe, faade e laamu ngu nde walla taɓe ko ɓuuri yaccade so wona ɗum so tawi sumgoji ɗi gaari, yiɗande hoore mum wona añande bandoma. Kamɓe noon ɓe kolliti wuuro biyetengo Walel e Sinthiou Walel ngo hooɗi kene foto wonde e duuɓi 700 e ko fawi kene fotonde 9000 e ko fawi, yaltuɓe wuuro ngo kamɓe wonɓe wuuro ngo kala ko ɗum woni ɓesgu wuuro ngo biyeteɗo Ali Bari kam woni joom wuuro toon to Walel kono ne kadi Dem Bobo Diallo, kam woni joom wuuro, wuuro Sinthiou Walel kamɓe kala ɓe ndendi ɓe ndendi de jeunesse mo Walel, ngallutude juuɗe men ngam wiide oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe kay ko laamu ngu yo walluɓe beele ɓe daña courant kamɓene ɓe mbawa yeynade lappi guure mabɓe kala. Ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Daara Jolof toon ne kadi ɓesgu Daara Jolof naaɓe, kañumen ne hanki jalti e boli ngam hollirde oɗo saaha mo gonɗen yidde mumen ko toon to Daara Jolof yo watte ko wiyete département, caggal on teskede oɗo saaha mo gonɗen Daara Jolof ko wuuro manggo no fewi tene kadi ko wuuro ngo ganduɗa woni tigui koye carrefour so tawi a iwi toon to Touba aɗa fayi, toon to Wuro Sogui, kamɓene yidde mabɓe ɗo e sumgoji ɗi faade ko hoore jo leydi ndi kam e yaadi mum kala yo mbattu haqqillaji men toon to Daara Jolof beele kadi Daara Jolof ene wonta ko wiyete département. Ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Sédhiou wuuro wiyetengo Bunu ne tawe nder Sédhiou, ɓenne kadi finoɓe toon ɓe hanki kolliti oɗo saaha mo gonɗen jogui ko woyndu wotoro so tawi buuɗal yurmede feeri feeñi so tawi tan a ari taw ngal feeñi tawata ko woyndu ndu hoori, caggal on woyndu ndu waɗata tigui ko rang ngam ƴogoɓe e nder nguɗona woyndu, kamɓene ɓe kolliti nduɗona woyndu ne hora e kala saaha tene heɓde toon ndiyam wona hunde ne winde ɓe kolliti kadi wuuro ngo ɓuuri tigui wuuro mawnugo wuuro ngo ɓuuri wuuro ngo e ɓuuri mawnude e guure taari ɗum kono kadi wuuro ngo ala ko fate banggue suudu safara, taw kadi ko suudu safara heptinago ko wona ɗum ko kadi ɓe kolliti laabi ɗi moƴƴani ha tenti so tawi ndungu ari toon to Buno ittuɗon ñawɗo nawa ɗum toon to Sédhiou wonata hunde newinde. Ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen no mbino ɗen en gardidi kabaruji men hoore jo leydi Sénégal ñande aljuma ɓennuɗo henno o yeehi nokku mo ganduɗa taw kadi komo uddi toon ko fate banggue permis ji leydi Sénégal. Oɗo saaha noon permis leydi Sénégal wattama ko wiyete mémorisé. Oɗo saaha noon waade tan kono kam carte d'identité ni kame kame ene wondi kadi ene wondi e carte mum taw kadi ko carte jadduɗe e jamanu no fewi hollitama no ɗo saaha mo gonɗen, leydi Sénégal woni leydi ɗimmiri ko fati e banggue ɗeɗo henna carte ko wona ɗum ko noon hoore jo leydi ndi o holliti ma ɓeydu nden kay kisal wonande ɓen dognoɓe werlaji e nder leydi ndi, beele moni kala ene wona kame nden ka kame kisal kala o holliti toon noon tomo nde suuti konnguɗi makko wonande ɗo e ndeɗo mayirɗe hitande, kene fronte 450 bis mawɗo kame 400 bis tokoso, kanji kala maɗi giw toon to Inde ɗi jetto e nder leydi Sénégal ngam moƴƴinde yangara e nder leydi Sénégal kala. Ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ama en kaali Angela Merkel kam woni hoorejo jagoɗo leydi Allemagne ene tijja e nder leydi Sénégal 29 nduɗo henna lewru caggal arde toon lamɗo leydi Chine. Oɗo saaha ko lamɗo leydi Allemagne kam tigi tijja toon tene hollitama e jayde no wiiri wonande ma o sifodir toon taw ko cifanɗe jonɗe no fewi ko fate banggue jokkodiral hakkude leydi Sénégal kame leydi Allemagne. Ha joni toon to leydi Sénégal kettorɗen ma en kaale ñande aset kikiɗe nde caggal kuccodiral hakkude Balla Gaye 2 ene wonde Modou Lo taw kadi ko mbiruji ngana sippirteɓe e nder leydi Sénégal. Gaston Mbengue taw kadi ko ganduɗa ɗo wawa ɗiɗon kippoji holliti oɗo saaha mo gonɗen hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall ma tawto ɗum taw kadi waɗata koye janvier hitande 2019 toon to leydi Sénégal. Ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Kaffrine tambiɓe jangde Kaffrine jaltini cimtol mumen ɓe kolliti e nder nde ɗo henna hitande kene wona kene fota wonde 81, taw kadi ko janggoɓe toon to duuɗe gonɗe toon. toon to Kaffrine, ko ɓen tigui goni wonɓe deedi, taw kadi ko sukaɓe tokosɓe ne waɗi hen noon ko resaɓe ne waɗi hen ndesaka. Oɗo saaha noon yidde mabɓe kamɓene ko jangde sukaɓe yo tinno ngarɗine, beele moni kala yiito yeeso mum kame hoore muɗum. Ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen, ma en kaale Belgique, taw kadi ma en kaale toon to Brésil. Sukaɓe Sénégal naaɓe finoɓe toon to Brésil, hanki jippima e boli gam wadde seppoji mumen. Kamɓe ne yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko laamu ngu yo tinno jogo nden ka mabɓe kisal mabɓe, caggal noon teskede e kala saaha Sénégal naaɓe ne mbare toon to Brésil, toon to Sénégal keddoɗen ha joni ma en kaale Cheikh Bamba Dieye, taw kadi ko lundiyanke, gadanaɗo kaytol yo noto dik ñande aset ɓennuɗo hen o, caggal nde o suuti konnguɗi makko fanude magistrat en ñawoɓe leydi Sénégal wiide ɓen ko buuñaɓe, e kala saaha ko buuñeteɓe ko fate ɗereji Khalifa Sall, kanko noon o jaɓani nottade wonande kay ɓeɗon gendarme ɓen dadiɓe hinde dika, nodduɗoɓe Cheikh Bamba Dieye. Sen ngewi toon to leydi Sénégal, paɗen ko toon to leydi Mauritanie, toon to leydi Mauritanie jayde witende Sahara Media ɓe koliti balɗe ɗiɗi kene foto wonde 25 neɗɗo woni ko wasi fittandu muɗum, 25 neɗɗo wasi fittandu mum hakkude bolol Nouakchott Rosso e bolol Nouadhibou Nouakchott. Ɓe kolliti noɗo saaha mo gonɗen accident ji kam e caɗele ne kewi e laabi leydi Mauritanie ha tenti lawol bitengol lawol Espoir FN2I ko dental lundo kamɓene hanki ɓe jaltini ɓattake mabɓe gam hollirde oɗo saaha mo gonɗen, e kulhuli mabɓe kam e mette mabɓe aɓe tuumi laamu leydi Mauritanie wasde jogade, nden ka kam e kisal wonande ɓiɓɓe Mauritanie naɓe ɗantoɓe kala saaha e boli e nder leydi ndi kala balɗe ɗi tan kene foto wonde 25, mbasi pital men tuma kay nde accident musɗo waɗi toon to Boutel Mita kene foto wonde 12 kilomètre hakkude mum e Boutel Mita ha ganduɗa kene foto wonde yimɓe jeetato mbasi hen pittali mumen, yimɓe jeenayyo ene tawi e cuuɗi cafɗi tawi ten toon to Boutel Mita. Ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witen le kalam ɓe kolliti wonande toon to Fédrica, taw kadi ko listi ko fate banggue sumgoji biteɗo Kahda, walla min biteɗo Kahda, Wulde Mohtar kam tigui yamira oɗo saaha mo gonɗen yo ittu ko fate banggue wonande kay, liste candidature mum toon to Fédrica, taw kadi yamiri ɗum ko jagorɗo biteɗo Nouha Mittu, biteɗo Nouha Mittu, Moknoussa Moha Mittu Moknes ko on tigui wimo yo ittu ɗum, kanko noon oɗo saaha mo gonɗen ko joom ngaalu no fewi, homme d'affaires o holliti kanko no jeeyete tigui koye ƴamoɓe sumgoji sarɗiyankoɓe kam e mairie ji e nder leydi ndi kala o ittata oɗo liste mo waɗi hande e mo waɗi janggo kala. Ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende tawariɓe koliti wonande gasi ɓe natanoɓe hofgo juuɗe kam e seppoji toon to kaggulaɗe mo Nouakchott, taw kadi ko safalɓe wonnoɓe toon nen ndondo tigui ko fate banggue sakuji natanoɓe hofgo juuɗe guila 23 lewru mayduɗo hen ɗo, gasi ha laaɓi tuma nde ɓe joddi e jagorɗo kalfinal oɗon faddu taw kadi ko biteɗo Abdoulaye walla min biteɗo Mouhamed Abdoulahi Wulde Udda ko on tigui ɓe joddi ɓe cifodiri sifande jaam e kisal ma artu hakkude mabɓe beele kamɓe kala ɓe mbawa jokkude golle oɗo saaha mo gonen toon to kaggulaɗe mo Nouakchott. Ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en jaaha toon to États-Unis Amérique ɗegal wuuro wiyetego Memphis, toon ne kadi ko suka Sénégal najo wara ñande aljuma ɓennuɗo henno walla mbiyen ñande aset ɓennuɗo henno ko nden tigui o wara toon to Memphis, taw kadi o wiyete ko Djiby Aliou Sy o yaranno koye duuɓi 23 hitande 5000 ko nden tigui o naati toon to États-Unis Amérique o tawoy toon jinnaɓe makko, kanko noon ko Kouré en jani e makko oɗo saaha noon hollitama wonande toon to Memphis ko wuuro ɓurgo hulɓinade caggal wargoji ne kewi e wuuro ngo ha ɓurti e neldi duwaw dendagal koreji makko kala nde gueno yurmotomo yafomo kanko e dendagal ha mayɓe julɓe kala. Ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witen le 360 ɓe kolliti, wonande kay filñitare kame tikke e mette kala wonande ɓeɗo henna ɓe suka men Ndumba toon to Algérie, kamɓene ɓe kolliri hoorejo leydi Mauritanie kame laamu leydi ndi kala yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko laamu ngu yo tinno artirnaɓe wonande kay suka mabɓe sokaɓe toon to Algérie taw ne tuuma e pelle ceɓɓitiɗe hen goto noon wiyete ko Da, hen goto wiyete ko Brahima, hen goto wiyete ko Brahima Wuldu Naha, e goɗɗo wiyete ko Mohammed, goɗɗo wiyete ko Mohammed, Wuldu Katri, e goɗɗo no wiyete ko Abdoulaye Ndiaye, ko ɓeɗo hen goni jaggaɓe ne Ndumba toon, e taw kadi dumbugol mabɓe toon wona hunde fewde no fewi, ɓe ñamata ɓe jarata, ɓe gonta koye lebte cattuɗe no fewi, e taw kadi ko jaggaɓe guila hitande 2001 ha hitande 2002 toon to leydi Algérie. Sen ngewi toon to Algérie, paɗen ko toon to leydi Mali, to, walla sen ngewi toon to leydi Mauritanie, paɗen ko toon to leydi Mali, toon to leydi Mali londiɓe wonande kay Soumaïla Cissé, oɗo saaha mo gonɗen, gonɗo e heblayru ngam yaade dawal ɗimmal, o jogori yaade noon koye biteɗo Ibrahima Boubacara Keita, kanko e goɗɗo biteɗo Aliou Boubacara Diallo, garɗo dawal tataɓala, ene wonde Cheikh Modibo Diarra, garɗo dawal nayɓal, taw kadi ko tumaɗo oɗo saaha mo gonɗen, ene ɓatti biteɗo Ibrahima Boubacara Keita, kamɓe ɓe mbindi ɓattakuji maɓɓe ngam nawton to cour constitutionnel a leydi Mali, e hollirde ɓe mette maɓɓe no fewi oɗo saaha mo gonɗen, yidde maɓɓe kay ko yo sungoji ɗi limte, e bureau par bureau ha laaɓa ha wiye ceer, ma tawi Ibrahima Boubacara Keita ko gujjuɗo, e cour constitutionnel leydi ndi noon oɗo saaha mo gonɗen, kamɓe ne ɓe ƴetti miijoji maɓɓe ko ñande alarba pasɗo hen, so gueno haaji ko nden tigui ɓe dokkirta ko fate banggue résultat ji maɓɓe ha laaɓa ha wiye ceer, ko nden andete dawal ɗimmal ɗo e 12 nduɗo hen lewru ndu gonɗen ha joni. Toon to leydi Mali keddoɗen, ma en kaale koninkoɓe leydi France, taw kadi koɓe hinde Barkhane, toon to Kidal, tetti toon armée ji celluɗe no fewi toon to Kidal, taw kadi ɓe kefti ɗum koye legal bitengal Tazra Gahifi, ko toon tigui ɓe kefti ɗiɗon armée ji, ɓe kolti noon ɗin armée ji jeyno ɗumen tigui ko pelle ceɓɓitiɗe, taw kadi ko taweteɓe toon e nder Kidal. Ha joni toon to leydi Mali keddoɗen, ma en jaaha toon to Yurusu, toon ne kadi on ngo holliti, wonande pelle darniɗe wallude yimɓe ɓe kolliti oɗo saaha mo gonɗen, ɓe paabima toon kene wona ujunnaje, taw kadi ko rewɓe sowiɓe kame sukaɓe mayɓe heege tampuɓe no fewi, tene kadi taw ko rewɓe sowiɓe no fewi, taw kadi ɓe jiiɗaɓe kala, e birɗe koko jalti caggal ko heege mangge woni toon, ɓe gaddi toon gawri kame nebam maaro ene wondi kadi e sukara kame kosam kala, ɓe gaddi toon ko fate banggue fabion ngaji kame safruji kala, taw kadi ko 11 ji nder yiɗi, ngam wallude yoga yimɓe, taw kadi ko heegaɓe yoga e nokkuji. Ha joni toon to leydi Mali keddoɗen, ma en jaaha toon to Kolikoro, oɗo saaha mo gonɗen finoɓe toon ɓe kolliti ɓuuri sattu toon o saaha mo gonɗen ko ceenal kame kaaƴe wonande kay mahoɓe, caggal nde maayo Kolikoro ƴeenti ha ganduɗa fayi dow oɗo saaha mudde ngam yaltinde ceene wonata hunde newinde. Caggal noon, sarse ceenal goto taw kadi ko ben nde wonno 3400 oɗo saaha, 500 oɗo saaha mo gonɗen noon, wonti 6000, wonti 7000, taw kadi koye koppreje franc CFA. So tawi noon ko sarse kaaƴe oɗon saaha wonno tigui ko 8000, oɗon saaha noon wonti 23800. E kamɓene ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen mette mabɓe no fewi ko fate banggue ɓeydugol wonande cogguji ceenal kame kaaƴe kala toon to Kolikoro. Ha joni toon to leydi Mali keddoɗen, ma en jaaha toon to Gawo e nokku biyete Almustrata, ene tawe e nder falde Tarkinga, kamɓe en tawe e nder falde, en tawe e nder falde Tarkita o sa o ñalawma hanki o noon, poste koninkoɓe ɓe hinde police udditama toon ngam addude nden kay kisala, toon to Almustrata. Caggal on hollirede wonande kay yimɓe hewɓe ne toon, taw kadi ne gullito e kala saaha pelle ceɓɓitiɗe hay wuyɓe kala ne jena e mabɓe, ne tetta daabeji mabɓe, ne tetta ngaluji mabɓe, tene kadi ne jena e galleji mabɓe kala. Ha joni toon to leydi Mali keddoɗen, ma en jaaha toon to Mopti, toon ne kadi e nokku biteɗo Mondoro, ko ñaw kawniɗo ari toon. Ñaw o noon yooɓima kene foronde pittali yimɓe 15, to kadi holli ɗum ko jayde leydi Mali witende Mali Actu. Ɓe kolliti noon oɗon ñaw ko ñaw daaɓo feeñata koye guri ha tente buhe, ko buhe lartoto ɓorto heddo noon nguru ngu wona e ɓawlude, joomum wona e warñude, tene kadi wonta e nguleki sattuki no fewi ɓawla ha wiya kuƴuma. Oɗo saaha noon rafi o suwa taw andede, tene laamu Mali suwa taw neldu toon safroɓe, woni toon tigui ko cate taw kadi ko tambiɗe ko wiyete Médecins Sans Frontières, ngam safrude ɓeɗo hen taweteɓe toon to Mondoro. Gure tati noon hollirama ɗo saaha mo gonɗen ne wonde ɗiɗon rafiji, tene kadi hollitama, wonande ɗiɗon rafiji ko rafiji daɓoji toon to falde Mopti. Kabaruji men ɗemgal Pulaar paɗen ko toon to leydi Gambi. To leydi Gambi ma en jaɓɓo musidɗo meɗen kodde nene Abouba ko fate banggue garangal goski yumum yahay jamme addi dillere seeɗa e nder leydi ndi. Kodde nene Abouba, bisimilla maɗa. Seydi Sarr, ko noon tigi mbiyen tan, oɗo mo ngannduɗaa ko Adja Sommi Bojang, ko jinnaaɗo e men noɗo laaman ɗo duuɓi 22. Kanko de ne wayno goski makko yettiima ɗo e bollaade diwooje men o e kikiiɗe aseɗo. O waktuuji 5 kikiiɗe ne wayno caggal nde o yetti ɗoon de, e gooto ko deenannooɗo mo, biyeteeɗo Landing Diadio. Ene wayno tan de on caggal nde yetti ɗoon, hay so woni ko ɓiɗɗo leydi Gambi de, kono alaa kayitaaji kollorooji tan ko ɓiɗɗo leydi ndi woni passeport. Won de rokkaaka ngam naatde e nder leydi ndi, ko ɗoon de ɓee ɗo wiyte wiyeteɓe immigration en mbawi fawdemo junggo, ha ɓen mbawi yaade mbirunoyi oɗon jinnaɗo ha Paris, nde mbawi artude, mbawi yaddude makko toon to wiyete Guinée Équatoriale, taw kadi ko avion spécial adde ɓe. Kono den de hollirama jandiyankoɓe keeɓi hen caɗele no fewi, saabu ɗum hay jandiyankoɓe e wiyete radio télévision national mo leydi Gambie keeɓi hen caɗele mawɗe, saabu ɗum, kaɗama filmude, kaɗama kadi ƴettude ko wiyete kabaruji e ko nandi hen. Kono tan de hay goto anda ko saabi ɗum, kono ɓe jaɓani hay jandiyanko goto batto ɗum no hannirta ni henne. Taw wadde mbiyen tan ɓandu makko moftama ɗo henne to wiyete Bujinga, taw ko saare makko taw noon woni ko ɗo e diwan mo Foñi. Kodde Nene Abouba, weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Serekunda. Kodde Nene Abouba, sen ngiwi toon to leydi Gambie, paɗen ko toon to Guinée Conakry, jagorɗo kalfinaɗo kotki e nder leydi ndi. Ñalawma hanki o ɓe puɗɗima helde kanko e gouverneur yoga e nokkuji, taw kadi koye Conakry ha tenti noon ɓe koliti wonande ɓen mahoɓe, taw kadi mahata koye calli ha tenti e nokkuji balɗuɗi ndiyama leggal bitegal Gaspar Cité 1, Cité 2, ko toon tigi ɓe keeli kuɓeje towɗe ɗiɗi, tene o holliti oɗo saaha mo gonɗen e yidde mabɓe ko helde yoga e galleji ha tenti gondi e nokkuji balduɗi. E caggal teskama so tawi, ndungu ari kuɓeje kewɗe ne kewi derguitade e yimɓe adda boomare. E sen ngiwi toon to Guinée, paɗen ko toon to Côte d'Ivoire, suka jarowo e duuɓi 18, e kam tigi yooɓi fittandu nene mum kame tanum e nokku biteɗo Benjia Villa. Benjia Ville ko toon tigi o yooɓi fittandu, e nene makko kame tani ko, walla mbiyen kame jaati ko. E kanko noon suko aɓe omo andira deƴƴere no fewi, tene kadi o andiraka, e simme bonɗo, o andira ko fate banggue huuɗo bonko, kono ne kadi kame sangara kala ko wona ɗum ko noon nene makko o artino tan, o tawi nene makko e nder suudu. E nene makko noon ne fuɗɗi rokkudemo ko fate banggue école makko, tene kadi ko gañiɗo toon, e diplôme mo dañi ko ɗon tigi o hocci laaɓi kame un gala o fiyu makko, tene kadi o wattindi ko wadde e mum laaɓi. Caggal mum noon, e taw kadi ko mbindan goto ne wonno ɗon o gañi ɗum. Caggal mum noon, e denɗi ko goto ne wonno ɗon o gañi ɗum. Ɓen jaltindi no data yimɓe ha ngara, taw kadi o yaɓani jaatigo. On ne kadi o yooɓi fittanu mum. Caggal nde o jodde e police dadiɓe, ɓen kolliri wonande oɗo saaha mo gonɗen. Ɓe namdimo holko saabi o waɗi ɗum, o holliti ko nelaɗo nelimo ko jomiraɗo. Oɗo saaha noon omo tawi cuuɗi dumbirɗi e goɗɗi toon, beele haqqillo ɓete ƴeewe so wona kaaɗi o wondi toon to leydi Côte d'Ivoire, toon to Burkina Faso paɗen. Oɗo saaha mo gonɗen yeeyoɓe maaro kam e nebama, kamɓe kala ɓe kolliri mette mabɓe. Caggal nde laamu ngu holliti wonande oɗo saaha mo gonɗen, kamɓe kala yoɓe duttin miijoji mabɓe faade nebam pewnteɗam e nder leydi ndi. Nebam pewnteɗam e leydi ndi, kam e sukara pewnteɗo e leydi ndi, ko on tigi foti ñaamede, wona gaddeteɗo oɗo saaha noon ko fate banggue magasin uji kewɗi nana mbi dak. Caggal kadi nde laamu ngu haɗi ɗen gueɗe kala yo jeeye e nder leydi ndi. Sen ngiwi toon to Burkina, paɗen ko toon to Togo. Togo jagorɗo kalfinaɗo ya ngara holliti e tuggama tan janvier nde ɗo hen hitande ha fayenma juin, kene fota wonde 286, ɓen tigi goni mayɓe. E taw kadi maayi koye accident ji baɗoji e nder leydi ndi, ken won 3817 neɗɗo woni ko gañi hen gañanɗe musɗe no fewi. To Nigeria, chef gardi taw komo police, e biteɗo Chukwu holliti oɗo saaha mo gonɗen, ɓe pawi juuɗe mabɓe e gorko biteɗo Majja Lawan, taw kadi ganduɗa ko ɓurnoɗo tumede kam tigi wallata Boko Haram. Caggal nde laamu leydi Nigeria yaltini ken fononde 96 neɗɗo oɗo saaha yileteɓe e nder leydi ndi kala. Caggal kay ko ɓen tuuma e goni wallitoɓe Boko Haram e koppareje, goto mabɓe fawama junggo e nokku biteɗo Boki ne tawe, nokku biteɗo Bonki Banki ene tawe e nder falde Boni Bonno, ene tawi nder falde Birno. Oɗo saaha noon ɓe kolliti e nder galle makko, ɓe tawi toon gueɗe kewɗe no fewi, kene hollira ko kanko tigi wallitanno pelle ceɓɓitiɗe biteɗe Boko Haram. Toon to Niger, jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue jokkodiral communication, oɗo saaha o wi omo heɓili gam dogde koyɗe jaam hakkude makko e radio ji jeeɗiɗi walla télé ji guddaɗi e nder leydi ndi, caggal nde joɓani lempoji leydi ndi. Toon to leydi Gabon, gollorgal taw kadi ko kalfinnogal ko fate banggue mahagol logement ji ken fonde 3800 e ko fawi, taw kadi ko galle koɓe jogorno mahde Libreville, e Franceville ha toon to OM, kame Moyla kala oɗo saaha mo gonɗen, ngal gollorgal bitegal Adji Sikatari, taw kadi ko ngal ɗon gollorgal, bitegal Adji Sik psychiatre. Ngal noon kangal oɗo saaha mo ganduɗa ngal tuuma e wujjude hen kene fotto wonde 18 milliards, taw kadi yaltini ɗum ko golorgal biyetengal seni ɓe koliti haydara ɓe jiyani hen. Oɗo saaha noon laamu ngu nana tigui joofi ngal ɗon golorgal, kamɓene haydara ala taw koɓe puɗɗi haalde hen. Jagorɗo mo leydi Gabo kalfinaɗo gueɗe nder leydi holliti wonande ñande 15 nduɗo hen lewru ko nden tigui listeji jaltata ko fate banggue sumgoji, e taw kadi ko sumgoji sarɗiyankoɓe e nder leydi ndi guila hitande 2016 ha yetti oɗo saaha mo gonen sumgoji cuwa taw wadde e nder leydi ndi, toon to leydi Égypte e nokku biteɗo Senay. Laamu ngu holliti yoɓima pittali 52, taw kadi ko jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe. Caggal noon e guilɗeɗo hitande daari ɓe kolliti koninkoɓe leydi Égypte oɗo saaha noon toon to Senay. Ala ko woni himmen sowona idde fittude leydi ndi ha laaɓa, beele ɗeɗo gueɗe kala ene giwa ha laaɓa. Ha joni keddoɗen ko toon to Égypte e nokku biteɗo Armas Alama, toon ne kadi ko requin tigui woni ñaami toon, taw kadi ko tourisme goto jeeya toon to Ceega, gonnoɗo e maayo woɗewo ene waɗa wittoji men, ko requin goto ngappimo toon. Kanko noon accanimo hawriti e joomi ko oɗo hen, subaka hande mo gonɗen, toon to Afrique du Sud, acciti golle mum ha laaɓi maire mo Cap, biteɗo Patricia o holliti oɗo saaha mo gone wacciti caggal nde landa makko ka tumimo, wonande kanko tigui o ɓuuri wurde koko wiyete mbuñaari, toon to Éthiopie, londiyanke mawɗo no fewi, taw kadi ko biteɗo Jawari Mohammed, taw kadi ko kaɗanoɗo nadde leydi ndi kene wona duuɓi 13 kam tigui arti caggal nde Abiy Ahmed, ƴetti le fo laamu e nder Éthiopie. Ma en garto e makko kanko ɗo hen gorko nde tawno ko londiyanke kawniɗo no fewi. Oɗon ketto kaɓuruji mon Jolam Jaɓe, salto o Ghali Abouba.